Caggal yettude Allah e juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, en calminii denndaangal banndiraaɓe kala e kuuɓal, en njuurimaama ɓe. En ngartii e ñalawma men mawbaare, ne hawri e 3 yarkoma hitaande 2020, e nder enɗam men, enɗam siwol, ngam jokkude yeewtere men jeetaɓiire, tawi eɗen ngonnoo e nder deftere men, deftere Ndikkiri Joom Moolo, deftere Yero Dooro Jallo, yo welo yo Allah won e makko. Hannde ngaraten ko e hakkunde Gelaajo e Mberkelde, hare hakkunde maɓɓe. Gelaajo Demmba ko moƴƴo, ko ɓii galo. Omo nehi, omo yankini, omo timmi gorko, omo ŋarɗi, omo weli ƴiiƴam, omo yiɗaa. Omo sembolini, omo ñawndi, o lolliri cuusal e yonteede. Waɗi sahaa gooto omo yeewtidi e Hammadi e jeewte surgaaji. O wi, "Giƴam, suka debbo gooto ene wuro Aali, ene wiyee Billo Booli. Ko gitam ɗe e noppam ɗi puɗi e hooram ko, mi yiyaani, mi nanaani hono makko e yooɗde e yonteede. Kala no debbo ene yooɗira, o ɓurii ɗoon." Hammadi wi mo, "Kanko e Kummba Demmba ko faɗɗi?" Gelaajo wi, "Holi Kummba Demmba?" Hammadi wi, "Kummba miñi." Gelaajo wi, "Billo Booli ene waawi jaggude Kummba, sooda ɗum woroore wootere ƴakka." Hammadi wi mo, "Aan e makko ko faɗɗi?" Gelaajo wi, "Holi miin? Mbiimaami o alaa, yiyaaka, o hono makko yiyaaka, woto mi juutnane. O hono makko tagaaka e leydi he. Hono makko tagaaka e leydi he fof, wonaa debbo, wonaa gorko, wonaa ko ɓenni, wonaa ko arata." Hammadi suumi junngo e hunuko, wi, "Wooru, o de ko jooɗɗo. Faɗɗuɗo Kummba Demmba kadi faɗɗuma, o ko jinne, o ka alaa e sago mi yiya ɗum. Ko desaaɗo ne?" Gelaajo heɓɓitii wi mo, "Aahaa, ko desaaɗo. Ɗum ne kay ko ɓii bapaañ makko resi mo, kono tan noon jikkuuji maɓɓe kawraani, mi sikkaa dewgal ngal bonat." Hammadi taƴi konngol Gelaajo. O wi, "A yii dey, woto leeltinen, njehen tan, njokkitoyen balɗe maggal, ɓe ceerta. Jooni jooni, ngarten so edda makko timmi, nduttoɗen ƴamoyen mo. O kay alaa e sago ndesaa ɗum, sabu ko onon tan foti resondirde." Gelaajo jali, wi, "Reeno dey, galle maɓɓe o naatotaako, sabu ko galle mawɗo, keewɗo yimɓe e ngalu. Kadi gorko makko o ko ɓurɗo suusde e sembolinde, e koye ɓurɗo suusde e sembolinde, e koye ɓeen o limtetee." Hammadi wi, "Kono o yooɗaani no maa ni?" Gelaajo wi mo, "Alaa, ni kono noon de o limtiraaki e yooɗɓe, kono kadi o soofaani no feewi." Hammadi naamndii no o wiyetee. Gelaajo wi mo o wiyetee ko Mbirkildi. Hammadi wi, "Wooru, ko nde innde hulɓini. Mbirkildi. Mare on mawni no feewi?" Gelaajo wi, "On mawni no feewi." Hammadi wi, "Nde innde kay alaa e sago joomum mawna, sabu ene hulɓini, Mbirkildi." Gelaajo wi, "Giƴam, so goonga Billo Booli ko jooɗɗo e laawol am cakkitiingol nde njaami wuro maɓɓe to. Mi tawii mo ɗo tufnde maɓɓe ɗo henne, omo wuppa, kanko e denɗiraaɓe am rewɓe. Min njeewti seeɗa, mbiimoomi so demminaare nde uuri haa leydi ndi henne soofi, holsere ndimaagu suusi memde leydi, ko mi garoowo toon. O wi kam, bisimilla e wuro amen he. Njiɗmi haalande ma tan ko mi jahoowo toon e ɗee ɗoo balɗe, ngam hawroyde e dewgal ɓii kaawam, saɗa softi ɗoftaami." Hammadi wi, "Mi jaɓi, mi jaɓi, sa yiɗi njehen jooni jooni. Wooru, o kay alaa e sago, o kay ko jiyeteeɗo. O so neɗɗo yiyaani ɗum wuurataani, so neɗɗo yiyaani ɗum wuuraani." Gelaajo wi Hammadi, Gelaajo yii no Hammadi wayi heñoraade yiɗde yiide Billo ni, o jali. O wi, "So aɗa yiɗi yiide mo noon, a nawrat hoddu ma ndu." Hammadi jali, wi, "Hoddu, wonaa hoddu tan yahata. Moolo e Baylol e Buuba fof njahat. Haa arti kadi ko yannge njahaten, ɗum kay alaa e sago yaha." Ɓe ndotti ñalngu ngu ɓe njahara. Ndeen ɓe payi e hiirdude, Gelaajo ene wondi e dimaare ɗiɗi hono majji e mawnude e waawde dogde alaa e leydi he fof. O haɓɓi nguya, Hammadi haɓɓi nguya. Ɓe njaɓɓi e Baylo, sakke safiiɓe, ɓe jooɗii e Maama Labbo, tawi Maabal ene sakki juuɗe. Ɓe kiirde, ɓe njehi haa ɓe njotti wuro Aali. Ɓe njippi galle kaaw mum Gelaajo. Hammadi ene heppa ko ɓe njettoro Hawyiya Billo Booli. Joye jo fof o wuuro e Gelaajo. O wiya mata en mbaawa yiide Billo gila e jammaagu he. Gelaajo wiya mo woto heppu, a yiyan mo janngo. Hammadi wi wuuru ɗo haa janngo fof. Ndeen lelɗe njonni, ɓe mbertonoya suudu Samba Hammadi, hono denɗum Gelaajo mo ɓe ngari nootitaade dewgal mum o. Hammadi ɗaɓɓi yo addane hoddu mum, omo hoɗa, omo ɓaarna Samba e Gelaajo. Noon o faandiri e njimri he ko Billo. O wi, yiɗɓe Allah, min dey mi yeewaama, Allah yo ko itti mi, oɗon nganndi baɗɗo mi yeeweende, kon ɗo ɓernde hatti mi ɗaanaade. Nawɗo ŋongi ɗaldi mi miijooji, dogni waami gilli e nder ɓernde, Allah yo ko holli mi jontaaɗo. Mbiɗo yiiloo jontaaɗo, kono yiitaram hollaani mi, hay jiiɗo mo haalanaani mi, hay koode kammu mi naamndiima. Jooni heddii ko tiimooɓe ngara mballa mi yiilaade mo. Giɗo lam yurmo mi peeña, hay so a wirti tan ɓenna. Mi yiima ɓernde am nde welto, ko njiɗɗa fof mi yeen ma, nda ɓerndam nani mi rokku ma, yo ɓuuɓe no endu neenoy ma, sa yawi tan mi ɓeydan ma. Sa feeñi ñalluɗo mbaala, sa waali kadi ñalla, sa ñalli kadi mbaalta. Ɓerɗe keppaani ma kaaɓaani, ɓerɗe fof ngonti mbeɗon Allah ene ngabbi piindi uurngol ma. Ɓernde am artuga poofta, o toowi wona fedde men, so dakki ɓernde tan fandi, kono gilli ko peccaaɗi. A heewi gitam e ɓerndam, a wonti mbeldi miijoojam, haa yo lewru men feeñi catal kaŋŋe uurngol lati. Rewɓe mberte piindeeje, worɓe mberte solliiji, seede Allah a yontaama, mbaadi ma fetti firi fiindi, fiindi e ɓerɗe yontaaɓe. Sa feeñi yoorɓe fof majjat, ndaro ngonta yeeɓooɓe ma, sinno koode ene ngona cakka, mi ŋabba e weeyo, mbiɗo renndina, mi tippa jaayre e mbannduure, junngo ñiiwa e hoodere edi. Mi ligga e daande jontaaɗo, kono wutte mo paɗɗirta, so aɗa lootoone a ɓoortata, jikku moƴƴo e neɗɗaagu, taare maaɗa jontaaɗo. Ngoo mooso e ngal jaɓɓal, wiccu yooɗi ñemmbaama, ŋari yooɗi yeeɓaama. So jammaagu ngu jenngi, ko aan tan hoɗi e ɓerndam, hay gooto a renndaani nde. Yo Allah moƴƴu e kala jiɗɗo ma, o yurmo biiɗo aamiin. Nden Hammadi gayni yimde, nde tawnoo mberkeldi noon ko kiroowo haa ɓurti. Nden o tini Gelaajo o ari e nder wuro he, o wi woto Billo Booli yahto Dambordu to. Sabu amo anndi ko toon Gelaajo woni, nde tawnoo ko e galle kaaw mum Gelaajo Dambordu ndu waɗata. Te ko Gelaajo tan mberkeldi añi yiide Allah e kiram. Billo sali, wi mi yahat. Mbiɗo e wuro, so mi yahaani Dambordu ɓii gorgol am, ko holno yimɓe ɓe mbiyata mi? Mberkeldi wi wonaa ɓii gorgol ma nawan ma, mbiɗo anndi mo sabu mum nawan ma. Sabu ɓii gorgol ma meeɗa arde to ma, a meeɗa yaade to makko. Ɓe nduki haa wuli, Billo wi hankadi ko jahoowo tan, ko jahoowo. Ko mberkeldi yiɗi fof yo wat. Mberkeldi wi so mi tawiima toon e nder Dambordu he, a yaltirta ndu koyɗe ma. Billo wi ko mbaawɗa fof wat. Ɓe mbaali eɓe mettondiri. Mberkeldi fini dawi ladde. Billo Booli fini, ñaanti ñaañɓe ene piilti ɗum, yontaaɓe ene ñaaƴa, ɓe ndawi yannge. Billo ari haa heɓi Dambordu, jooɗi ene yeewta. Nde tawnoo ko ɓii gorgol makko resetee ɗoon e nder galle he, kadi ko ɗoon, ko ɗo Hammadi yii Billo e mbaadi nde woowaaka yiyeede. Yannge fuɗɗiima, jawɗi ene njuɗe, maarooji ene ndefe, peden ene ngurwe, goro ene ƴakke, yontaaɓe ene ñaaƴa, ɓerɗe ene mbelti. Payka ene haale muusooje uurdi ene ukka e suudu, a nanataa so wonaa konngol belngol. Hammadi ene ferli, ene ɓitti hoddu mum, ene hoɗa e weltaare ɓurtunde. Yontaaɓe ene keɗi, ciilal Samba ene daara, o wi: Meeɗi waɗde saanga e saangaaji, ñalɗi e ñalaaɗi, ñalɗi Allah ene keewi limotaako. Eɗi njiiloo e yamiroore bajjo haa ari e kikiiɗe gooto demminaare. Kammu ñirɓini sunu winndere, yeeso mum iirdi, maaje ndiwondiri gonɗi, njoori haa wutti leydi leppi. Caalli coki, dummbule keewi, paabi kuljini, huɗo fuɗi, leɗɗe mbilti. Leydi uurni kummbaare sinki, suɗɗori piindi, jawɗi morsi, biige piiti, baawe ŋaaki. Ɗaccuki darti ɗi e beeli gese nguuta, njabba soklaaji keewi, yimɓe njindi tonnguuji coppa ceha jale tafa ceŋa. Sagataaɓe ndarii ene iirta leydi, ene ndarta nguura himmeeji mawni, ɓe turii e leydi ɓe nanndi e girji. Joomiraaɗo resi en, reeni en, haa njabbanoondi yencini jaawe, luji naati wuro. Mawɓe moyti bahe, njetti bajjo, gooto fof anndi ɗo warñeende mum mo yuumti. Njaja, ko henndu wiyetee noon, walla mbiyen huyoy, wutti beeli ɓiiri, badde oli, cile njunngini, boɓore cooyɗi nannditi e cammalle, ñoome ngoolɗi njuhi, ngaadooje ɓoomti e leydi, pattuɗi ngaaya. Jawdi ndudoynooni naatti wuro, ladde yaaji, nayi ndudoyi, aynaaɓe ngorli. Mbambatta heewi, hankadi ne soklaaji ngusti, tugunde njeewti, tugunde njeewti, ndiiri gole cibi jam jam. Kiraaɗe ñaamira tumbule. Sukaaɓe mbatti yaarude cente e goomuuji. Gafakkeeji lomti gombe, dimaaji cefi karli, cofti. Ko'e pirnoore moora, cinka, cuɗa, noppi ndoondi kilo mbuure. Waɗi gooto e kikiɗaaji ceeɗu takkusaan e mutal naange, boongal ene fiɓi mbuuɗu, naatani waynaade. Kammu ɓoorni bakaaji sinki, sudori koode, tiitori lewru. Hono no sukaaɓe fulɓe ngoowiri waɗde, so fiɓde dente e wooturu e cuuɗi yontaaɓe e nder ooɗoo kikiiɗe. Leece ene mberta cara e damal suudu Mbure Ba, jeewal wele yiide mo darja mum famɗaani. Billo nan takki jombaajo o, gelaajo o, kañum nan takki Hammadi, ndikkiri joom moolo ene hoɗa. Yimɓe fof ene mbelti e daarol ciilal Sammba ngol. Ndeen Berkelde dawi ladde arti, naamndii mo holto Billo woni. Ɓe mbii mo Billo yehi Dambordu. Ɗoon tan o ɓennidi e fetel makko to Dambordu to. Ɓe tinaani, ɓe maataani, haa Berkelde feri damal. Naati e suudu, ene tami fetel. Naatde mo suudu ndu fof noon, tawi gite makko potti e Billo. Ene takki jombaajo o. Gite makko ɗe ene mbayno yoolorde naange ni, ene feeñi e yeeso makko, fellitde waɗde ko boni hannde. O wi Billo, mate mi haɗaani ma arde ga hannde? Billo wi mo, so tawi ko ngarmi ga ko ene taƴa tek-tekti ma, haa aɗa abboro kam ga fetel e nder galleeji janani, woto naamndo, waɗ ko addu ma ko pooftoɗaa, tawde ko ɗum ɓumnata ɓernde ma. Ɗoon tan Berkelde falti fetel, fawi e Billo, Dambordu saaki, Hammadi e ciilal, e jombaajo e ñeeñɓe e dammbooɓe fof mbaddoyi ada boowal. Hay gooto heddaaki e nder suudu he so wonaa Billo e Gelaajo. Gelaajo wi, so aɗa wara mo, njaltee galle amen. Nde o joofnata konngol makko kanko Gelaajo, tawi Berkelde addi junngo, o felli Billo. Tawi noon o loowi ko kural gootal no Allah danndirta Billo. Tawi Billo ene ɓoorni jawe tunte mawɗe e juuɗe e koyɗe fof ene mbaɗi jawe. Nde kural ngal yani ko e jawo he ngal ruyti. Billo giddiri noon, hafti dari. Wi, sa waraani mi hannde, tawa ko aan jaasi fulɓe fof. Berkelde wi, haa mi warii kam, mi woofiima. O woni hankadi e ŋattaade. Billo wi, a woofaani, ko e junngo baabam piiɗaa, Kono nde wonnoo ka kulɗo reedu, a waawaa hay warde debbo. Ɗoon tan mberkildi watti fetel mum sawru. O ƴeesi fetel, o wi omo fiya billo, tawi Gelaajo diwani mo no mbaroodi ni, feri mo. Mberkildi wi, "Eyyo, ko aan ɗaɓɓannoomi." Ɓe nanngotiri, ɓe peri damal, ɓalal e baafal, ɓe peri taarodde yani, ɓe njaɓɓi e cekki. Nden ɓe cippiri ɓe, haa ɓe njanoyi e cekki. Ndeke Hammadi nde yii fetel mberkildi o tan, weddi hoddu mum, dogi naatoyi e nder cekki, suuɗi toon. Nden ɓe cippiri haa ɓe periima cekke ɗe, tan Hammadi furti toon e nder cekki he, dogi fayi ladde. O heɓi toon, woni caggal wuro, omo fooyo hare nde. Omo nana gulaali ene ngulla, rewɓe ene ngoya. O heñi, kanko Hammadi, o ŋabbi e lekki kadi omo fooyo. O yii yimɓe ɓe ene ñugii ɗo gootel, gulaali ene ngulla. O jippi, o dogi, kadi o ƴeewi lekki ɓurki toowde. O waɗi ɓodel waandu, o ŋabbi e muuɗum, omo fooyo. O yii kadi yimɓe ɓe ene ɓeydoo heewde, gulaali ɗi ene ɓeydoo toowde. Kanko ne, o heɓi dow lekki, omo waya, omo wiya, "Ɓe mbari Gelaajo Demba, naange leydi hakkunde batu. Ɓe mbari Gelaajo Demba, naange leydi hakkunde batu. Jontaaɗo mo jolɓe ñembi, belɗo yiide, joom biige mbuunaaji. Tawɗo laamu ardii bonnaani, yo Allah dande e ɓe añɓe." Wuro ñalli seerndoy, haa ɗo Allah waɗi ɗo ɓe ceertoyno, tawi kadi ko caggal tampere mawnde woni Gelaajo e mberkildi. Ndeen hiiri, kaaw mum Gelaajo wi yo Gelaajo hiirdu, sabu wuro ngo fof ko heewondirgo. So waali ɗoon tan ngo warondirat. Ɗum noon yo hiirdu, pucci ngadda kaɓɓa. Gelaajo naamndi to Hammadi woni. Yimɓe mbi bammaɗo ma gila nde yii fetel o, nde yii fetel mberkelde o, tan o dogo naati e nder cakke, cippirɗon njaɓɓuɗon mo toon e nder cakke he. O furti, o dogi, o fayi ladde, gila nden o artaani. Ɗum ne goram hay huunde o naworaani. Gooto e yimɓe ɓe wi min kawri omo dogana doole makko ponno, omo faati wuro mon. Nde naamndi moomi ko dogata, o wi bone ko baɗɗo, o ɓenni o naatoyi e nder caangol omo doga. Gelaajo wi yo addane hoddu Hammadi e ñaañooru Hammadi e buuba mum e liital mum. Fof adda sinda e puccu Hammadi. Gelaajo waɗɗi puccu mum, saayni puccu Hammadi. O yehi haa o yalti wuro ngo, kanko Gelaajo, o woppiti ndimaagu Hammadi ngu, o woppiti ndimaagu makko ngu, ene jaawa. O nawdi heen daande omo yima. Ndeke Hammadi goram ko ñalluɗo woyre Gelaajo haa tampi, hiirdi faati waasetaake. Omo yaha haa ɓooyi, o nani hello kolce pucci ene ngara caggal makko, o heñi, o seli. O wi pellet, ɓe ngoni ko e wulloyaade sabu Gelaajo ko baraaɗo. O heɗi haa ɓooyi, o nani garoowo o ene yima. O wi ndeke ɓe ko haaju goɗɗo njahata, sabu gulloytooɗo yimata. O heɗi kadi haa pucci ɗi ɓadii mo. O heɓtini daande Gelaajo nde. O anndi tigi rigi maayɗo yimata, kono kadi ndee ɗoo daande kam ko daande Gelaajo Demba. O heñi, o ŋabbi e lekki, omo fooyo haa o yii Gelaajo, o jippi. O dogi, o faloyi Gelaajo. Gelaajo tinaani tan haa Hammadi suppiti e nder dundu ene jala. O wi, "Gelaajo, a wuurti?" Gelaajo wi mo, "Ii." E yii mo tan, kañum ne feɗɗiti jaleeɗe. Wi, "Mate mi maayino sako mbiɗo wuurti. To ñalluɗaa aan kam?" Hammadi wi, "Ko aan tiiɗi wonki. Ngal piyanngal fof a maayaani?" Gelaajo wi, "Ii, piyanngal nanɗaa ngal fof dey ko debbo makko o felluno, wonaa min." Ɗoon tan Hammadi suumi junngo e hunuko, jooɗoyi e leydi, wi, "Kooni a haali ko boni, saɗaani Allah haawaani bajjo, taare bajjo wara jaare. Iskay, koni leydi moɗi kaŋŋe." Gelaajo wi mo, "Aan kam, holi biiɗo mo o maayi? Aan kam Hammadi, holi biiɗo mo o maayi? Holto ñalluɗaa hannde?" Hammadi giddi dari. Wi, "Wonaa mbiɗaa ko kanko fella ngal piyanngal fof?" Gelaajo wi, "Aha, ko kanko fella, kono o maayaani. Kural ngal yani ko e jeeyo makko, ngal ruyti. Ko ɗum dandi mo." Ɗoon tan Hammadi fetti wulaango haa ladde fof noorti oolel. Omo yima Allah e weltaare. O yimi haa ɓooyi, o deƴƴi, o wi, "Ko woni ko o berkeldi jaasi? Pella debbo ma ndonka war ɗum, kadi kula wartaade. O kay wona gorko." Gelaajo heɓiri wi mo, "Gila nde min ceernda dey, o yiyaaka, ɓe ngannda to o yehi. Ɓe cikkata ko battoyiiɗo, kono gila nde o yehi, ɓe nanaani fiyande makko. Ɗum tindini ko omo wuuri." Hammadi wi, "Ko mbiiɗa ko, mbar o nawraani jogitaari makko?" Gelaajo wi, "Aha, omo nawori fetel makko kay. Ko ɗum addani kaaw Hammadi tottimi oɗo fetel yo mi jogiro, eɓe koye woto berkeldi falaade mi e laawol, tawa mi jogitaaki. Ko waɗi nanɗa mboɗo yima ko, ko mbele omo nana daandam nde kata yana e makko. O faloomi e laawol, mi daña no cuynirmi mettam e makko." Hammadi dari ene ŋaaɓi hunuko, ene deƴƴi, ene miijo haa ɓooyi. Hammadi wi, "Wooru, aan kay nde, ndeke nde ladde hoolnaaki wonde." Heddi Hammadi ene lemlemna. Omo morsiɗo, omo deddi deddina. O wi, "Nde ladde, nde ladde ne sukki no feewi. A yiyata hay gonɗo yeeso ma. Kadi omo jogii fetel. Wooru. Wuro ngo ronka hay hettude fetel makko o e junngo makko." Gelaajo wi, "Min, mboɗo anndi ko yaltini mo wuro ngo." Hammadi wi, "Mate ko min o abbi? Mate ko min o abbi?" Gelaajo wi, "Ko waɗat ma? Mate omo anndu ma saka omo abbo ma? Yaltini mo wuro ngo ko gaañiiɗo. Nde min cippiri nde, mi waɗii mo ngolo ɓalawel, ngolo ɓalawel. Mi falti daande makko nde, ɓittumoomi, mboɗo fiya mo hofru e les wofnde haa o dicci. Mbeɗo yanana ko muuseeki mawni e makko, o yiɗa yimɓe ɓe tina. Ɗum tagi mo yaltude wuro ngo, kono o miijotaako abbaade mi. Sabu min omo anndi mi ko adii hannde." Ɗo ɓe kaalata ɗo tan, haa ɓe cooyni puccu ene ara caggal maɓɓe, no boolumbal mappotoongal jaawle. Garoowo o ene nodda Gelaajo. Ɓe cikki ko berkeldi abbiiɓe. Ɗoon tan Hammadi sokki e nder dundu, ene diwa daƴƴe e coɓoƴƴi, ene feroo guuɓe. Gelaajo falti fetel, fawi heen mookin. O yilti ndimaagu, o yolbini labangal, o faloyi garoowo o. Ɓe ngari haa ɓe ɓattotiri, o tawi ko cukalel ene abbini mo paɗe Hammadi. Ngari haa ɓe njettondiri, Gelaajo jaɓi paɗe ɗe. Hammadi heɓi e nder dundu, suuɗi ene heɗi piyanɗe. Haa ɓooyi, o nanaani hay huunde. O yalti omo fooyo, o sooyni pucci ɗi ene ndarodii ɗo gootel. Haa ɓooyi, gooto heen fof rutti. Gelaajo arti wi, "Aan kay hay paɗe ma ndeke a addaani." Hammadi yuurniti koyɗe mum. Wi, "Aan de, nde kay a haali goonga. Nde ko mi jejjinnooɗo paɗam de." Gelaajo jali Hammadi tan haa reedu muɗum muusi. Hammadi wi, "On ndi, onon leydi mon ndi ene heewi hare, leydi mon ndi ene weli. Kono oɗon keewi hareeji. Minen min nganndaa hare. Ko fijirde e jale tan min nganndi." Ɓe mbaɗɗi pucci maɓɓe, ɓe ɓenni haa ɓe njotti Waasetaake. Ndeen hare nde waɗi, Gelaajo e Hammadi ngarti. Demmba Ngeema noon e Sammba Ngay ko sehilaaɓe no feewi gila e cukaaku mumen. Demmba Ngeema jibini Gelaajo, Sammba Ngay jibini Mberkeldi. Jooni noon ɓiɓɓe maɓɓe kaɓi. Demmba Ngeema ko joom hakkille no feewi. Ndeen o tini hare nde, o tafi penngal ko ene abboo e 50 puccu e moƴƴuɓe leydi. Omo yaha wuro Aali ngam yaafnoyaade Sammba Ngay e ko sukaaɓe ɓe mbaɗi ko. Kadi o welditini Sammba Ngay e miñiraaɓe muɗum, woni Demmba Ngay e Yero Ngay e Paate Ngay. Demmba Ngay jibini Billo, tawi enɗam maɓɓe ɗeɓi bonde. Mawɓe ɓe njehi haa njotti, ɓe njippi Sammba Ngay, o teddini ɓe kaaɗdi teddungal. Demmba Ngeema noddi batu, yaafni yimɓe ɓe fof ko Gelaajo e Mberkeldi mbaddi ko. Kadi o weldirini ɓe kamɓe yimɓe wuro ɓe fof, haa enɗam maɓɓe moƴƴiti. Ɓe ngoni ɗoon balɗe, ɓe kooti. Sammba Ngay Hankadi noon ene felliti ittude dewgal hakkunde Mberkeldi e Bello. Caggal nde o anndi Mberkeldi natti waawde wuurdude e Bello. Kono noon omo fadi haa ɓerɗe maɓɓe ndeeƴa, o itta dewgal ngal, tawa enɗam maɓɓe bonaani. Bello yalti suudu Mberkeldi, heɓtoyi to neene muuɗum. Mawɓe ngarti, ndeƴƴi haa ɓerɗe mumen ndeeƴa, kaala haala dewgal ngal. Allah jaaraama, on njaaraama. Ko ɗo woni ɗo kaalaten e yeewtere nde haa yontere aroore, inchallahu rabbi. E njokken kadi e nder deftere men, deftere Ndikkiri Joom Moolo, deftere Yero Dooro Jallo. Ko musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka. Kala ko waɗi pirgitte e nder yeewtere nde, en ñaagiima heen yaafuya. Kala ko feewi heen, ko to Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala ummi. Kala ko ŋakki e yeewtere he, ko e meɗen. Yo Allah hokku en wuurde e wuurdeede, sellude e sellireede, hokka en taweede ñalaare aroore, inchallahu rabbi, tawi eɗen celi, eɗen kisi. Allah jaaraama, on njaaraama. En mbeltanii musidɓe hettiyankooɓe denndaangal yeewtere nde. En calminiiɓe, en njuurimaama ɓe.